bandiraɓe sehilaɓe yiɗɓe safrade jottodire e Cheikh Tidiane Touré o jogui ko gandal ɓalayal kadi o jogui ko jalan holko o safrata omo safra gueɗe kewɗe no fewi an jiɗɗo ɗannade yottodir e Cheikh Tidiane Touré joni nata avion ɗannoɗa an mo ganduɗa e debbo ma enema murtiri salti o on sa yottodir e mum joni o rewama no belni an suko gorko jiɗodirɗe e suko debbo taw kadi aɗa yiiɗi yo dewgal woto hakkude moon sa yettima mo joni kadi dewgal woda hakkude an mo ganduɗa yiiɗi yo guuru ma salo guuru tiɗɗo no fewi taw so neɗɗo lappima jaam ndi heelata yottodir e Cheikh Tidiane Touré gorko mbo leydi Burkina Faso gonɗo e nder leydi Sénégal walla an baɗɗo emiride walla an jiɗɗo ƴewanede yottodir e Cheikh Tidiane Touré ma o ƴewanma o holluma ko arata foof yo ko yewti foof o haalanma hoɗo mbatta kadi ha hajuji ma kumto Cheikh Tidiane Touré ganda mawɗo no fewi no fewi joguiɗo jalang muɗum ɓuuri hen welde noon o wi son gollodiri a toti ɗum seeɗa ma a yiyani ko winoma ko o totitanmo seeɗa ma wadde ko garanti mbatton so hoɗon kalda koko laaɓi kalda toon somi yii naw somi yiyani addu seeɗam ɗum noon heewani e mabɓe kono kanko o jaaɓi ɗum ɗon numéro makko téléphone ko 77 095 04 52 77 095 04 52 jokkodira e muɗum ko ceerno bawɗo safrude no fewi allo baba takko an ɗe balɗe fof mboɗomi nodduma somi noddima a jabata komi holko saabi ɗum han somi noddima tan a calɗa jabademi min sala ƴettudema de komi nanguɗo e ligguey tan ko ɗum tagui takko miɗi noon jewten no moƴƴi e mboɗo andi ko kalanmami ko mbo tan wayno welanima ni e kono noon takko mboɗo haalanma gueɗel gotel e ayi sa yi mboɗo wiye mboɗo nannuma e ɗum wona haydara jiɗmi andude o won teddugal gongal hakkude amen ngal ganduɗa min baddi ɗum e ala fof aɗa andi waɗino sa jawdam fof koko mayno ha laaɓi ko kanko luɓimi jawdi haalis nde puɗɗumi sode pour dartinde jawdi ndi ɗum fof kanko wanno ɗum kanko sehilam on mbiyanmami kanko yero ha jiida e kadi hay jama o mboɗo jogonino ɗumen kalis
fo kanko wallimi hen ha dañmi ko ganduɗa mboɗo totta yimɓe jamaɓe ha jiida e ala gueɗe goɗɗe ɗe waɗanimi mi haalama gueɗel gonguel kadi ka anda sa ƴeewi hay nde jibinoɗa kala ko waɗa ɗo ne inde nde kala ko waɗa ko kanko waɗi ɗum e indema an o takku ɗon noon hannde mbiya mbiɗa wima mboɗo rokkuma on wona e wiide a jaɓata ha mais an ko jiɗɗa ko ɗum wawa wonde min jimi ko goppa mi continue liggeyam Dakar ga mi wona wiide mbiɗa resuye gandanɗa hoore ma ko babiraɗo accam mi liggo min mi yiɗa resede joni ba wori yejjid min kom cuhlel hay nokku mi yahanto duuba mi yahani hen nokku jiɗa hokkude min ni mariage ni ganda hannde a natti wonde cukalel hannde ka mawɗo kellifaɗo ha ɗum ɗon kay ala ko woni hen haydara takko nan kalanmami ko e ganda ko kalantumami ɗo ko so tawi a jaɓani ɗum ma wonko bonni hakkude men no feewi ne kay eyyi so bonande so ari koye ma ɓurata muusde ɗum noon ko nannumami ɗo jinmi ko ya jaggu ɗon ɗum woni kalantumami mais baba an fam ko kalanmami o timmin mi andani an ko 5 mois ngal ɗo dogal mi anda foof ko keɓata hen min mboɗomi Dakar ga liggo mboɗomi e jammam te ko kala ko dañmi ko onon neldanmi guppi han mi liggo somi yonti rese tan mami rese mi wona wiide mbiɗa resuye gandanɗa hoore ma ko babiraɗo accam mi liggo min mi yiɗa resede joni pression ngaji matta ham ɗo ɗi foof haydara ala ko nafa haydara te min mi yiɗa mankudema respect ka babam mi nani mbiɗa yiɗambo kono mba yiɗa o min ko on jinmi anni kalanmami ko ɗum noon mbaɗanami ko jinmi ko anani kalanmami ko de ɗum tan woni kalanmami nana ɗum no moƴƴi Tako ɓeɗe ko bamma kadi kaldannoɗa nara ñaam yar anani mami haalde bamma feere fof no mbanmi haa dewgal ngal wonata mami waddu mi yeɓata mukk omo hokkuma mo ganduɗa ni ayida omo yiɗa bonnude aduna ma ɗum mi yeɓata ɗum ƴeew ndaram ɗo jogeyam confiance bamma mami haɓe makko yonti noon mi haɓay makko baadi yimɓe kaale sunde kaale weñƴe o jaɓananimi somi yehi toon mo nan ko kalanmomo ko mami haɓe makko feere mo mbawmi wadde fof mami haɓe makko ha dewgal ngal waɗata takko artir hakkille ma ƴeew ayi no mbaɗa ɗe ɗo balɗe tan a ñamata a yarata aɗa woori tan bojji ƴeew jogeyam confiance anani mami wat feere ha dewgal ngal wonta wona jaɓani kam ɗum e ande hen ɓufto yeɗa ñaama Assalamu alaikum nen nen ko woni an ab tukkiɗe ñamdu yetti seetan bon ay report no wonɓe jarmide won keddiɗo a ñaami suwa taw jiɗa ñamtandi ala mi haari de nen neɗɗo so ñowi ñamat ɗum rokkanma force rokkuma doole jawa sellude mais sa ñamta ƴe wonata finnude ñabbuli goɗɗi e ɓandu ma han
anni ñam jara rafio anton wa habdude mum wona yow joni tam yam addanma hoɗen leyɗe mon ka ɗum nani ka yera hen goɗɗe ɗe mbattinɗa sodde ɗe mbattinmi ɗi addude a yera ɗum taw mais ɗin ma ñama jara ɗum walla heeɗani yow joni soorema hayso banani kam mbiyama mbawa yarde leɗɗe ma wona wallahi mi heeɗani aɗa leɗɗe ɗe tan mi yara Aysata Aysata non jooɗo mbimi ko joni kaldannomi takko e téléphone min kaldi hen haalaji kewɗi hara nde komi jeewaɗo hen no wayno komi ɗaccidaɗo e hooram tan te min joginomi yakare mataw so wonko nanni ko an wonata caggalam mi suusa so wonti noon an a wonani caggalam mi ronkat famde Aysata hara nde nana musate kadi ala hay goto ballo ɗum te min yakaran fof koye ma wonno mi haalaninomo mi winoma hanki mawɗo dokkiranno ɓiɓɓe mumen mo beela hande ko sukaɓe jiɗanta koye mumen ɓingel men gotel ngel jogiɗen mbiyaɗo rokko ɗum giƴum bamum cukalel ngel a yawi nandude ngel dewgal nayi jarama jarama moƴƴi mbiɗa andi kalɗa ko ɓinguel gotel ngel joguiɗen kono min ko mawɗo kellifaɗo ɗo nannanmi takko ɗo mbaɗa andi ɗo nannan momi ɗo sa yi mboɗo nananmi ɗo mbaɗa andi o dañat ɗon tan ko moƴƴere saɗa nanna bonɗa o dañata ko moƴƴere kono yoto ɓerde makko no yiɗi aɗa andi ɓiɗɗo no muusi ɓiɗɗo welani muus ɓiɗɗo dampi ko heñere nde tawno ɓiɗɗo dampi ko heñere ɓiɗɗo wona tan mi fini mi rokki kadi ɓiɗɗo ko dendal saɗa rokka ɓiye namdo ɗum beele ne yiɗi walla yiɗa an
nde kawranmi ma nde est ce que aɗa yinnomiɗen ma yiɗa kam anda hen haydara kono a jabnaɗɗa hen ɓe mbi debbo yiɗata wowat nde natɗa hen mbo sikki tan a yii hen welammo one ko cukalel tan ɗo nannaten ɗo nannanmomi ɗo ɗon mbo jogui ɗon hoolade mbo jogui ɗon yakare ko ɗum woni hen ko gonga kono nde jinnaɓe men hanki e jinnaɓe men hande wona gotum ko ɗum saabi hande ko sukaɓe jiyanto koye mumen mbo jiɗodira e mum ndesodira mbawa surodirde hande noon hanki noon a ittat tan mbiya ɓiye mi jaggani ɓi kaari resa ɗum ko force dewgal force hande koko natti ko ɗon noon addi probléme ayno mbiɗa ɓiɓɓe joni sukaɓe men jiidirtu ndesdira holko jiiɗa hen a meeɗe dewgal ɓurgal lebbi 5 walla hitande rewaten tan ko serde saabu kamɓe jindiri e koye mabɓe jinnaɗe mabɓe beelaka tawaka min mi yiɗna ɗum ɓinguel men ngel mi andu ɗum banmi ɗum ɗo mbaɗa andi ko ndimago ma haɗatama accude ko jiɗɗa jaggude ko kono faam suko o andu suko o mette wurata ɗe misére mbo wurata o min mi wurani ɗum an a wurani ɗum somi heeɗima haalaji ma no moƴƴi tan jiyanmi ko an e takko gondi kono Aissata kala ko tongude dasi ma artir ha e teppere jomum mbiɗa andinma gueɗel gotel kala nde kaɓaɗa jantuɗa e haɓoɓe am ɓe mbaɗɗa feere e feccorde maɗa ha dewgal ngal wasi wadde wallahi sa renaki dewgal ma yiƴƴat hen an e hoore ma jarama fewi masane jafoɗam hakkilo on ɗum fof min fofma ɗum ari welamam haɗanno hoore ma nayi ɗum tan mbiɗen mi wawa yobde o aɗuma fof gontaki yiilat tan welamam jaranma hunde fof noon jaranma hay fawde fittanuma sabu rek yomi welto nen min wawa yobdem kili mbiɗa famɗi mi yiyani hay goto ko an tan jiimi a meeɗa toɓde responsabilité ma a waɗi ko mbawɗa e ka wawa rien que mi was manqué haydara min holko mbawmi yobdem mi wawa ala fof mbawmi yobdem nene te nene saaha mi hulat miijim tan guila mbeɗa famɗi metti e coon poymamo te a yiyan ɗum ala ka waɗnani mi mankaka haydara yiyan hay goto so wona an yo Allah rokkam tan no cillirɗa on wawa naftem nene min de komi anda ka anda fof a waɗimo to ganduɗa hoorema min de min kam min hooram nde wonde ko ɓiɗɗo ko heeñere ko gorko baaba ande ɓiɗɗo ko fof ɗum o ɓuuri andude mum seki ɓiɗɗo gila nde wona cowiɗo ha Allah waɗa ɗum hepto reeni waala wayde jamma e ñalawma hakkida e ɓinguel muɗum yumma no woɗɗoye ɓiɗɗo min de ɓiyam o nde wonde mbeɗa andi o yiɗa no forsatamo hen kono faam cukalel ngel oto huɓɓin wonki cukalel ngel min mi yiyani minanani sona bajjam goto mi ɗeɓani dañde hande
heewi to ɓesngu ardi jinnaɓe mumen sabu en jii kono hatta jibnaɓe ngabbito ɓe mbelama sukaɓe mumen nde tawno gañi ko sirtude mumen walla bonirde ɗumen kono faam koy adana waɗa ɗo aha kala ko yalto hen janggo e jaam oto wettinani an kam mi anda hol goɗɗo Aissata kono an Yero Samba an aɗa andi holɗum min dewti an aɗa andi en dañino caɗele ɗe ganduɗa ko kanko tan ñawdani en ɗum min nattino hay suude yaade jama Aissata hay yaade jama mi natti suude ñamalam gueɗe kewɗe ganduɗa kanko jogani en ɗum on somi mboɗo ƴetti ɓiyam mboɗo rokka ɗum aɗa andi mi waɗani ko boni min nananta ɗum kadi ɗo hanani ɗum tan an ka jejjiɗo ɗum an mi yejjitani ɗum kono yiddemi reedu hewndu tagata kam tawde barmina o jongue dow janggue mi rondo ɗum mbeɗa ñaama mi yejjitani ɗum de Cella Buubi kañum ummoto lilitorede Sella kañum ne hamin mbawa wadde projet min kaddunoɗi min mbawa wadde mariage mi addanma ɗo rugi en toppitoma en wuppanma en defanma Allah wallim ham wawa weltinde ɓerde ma nani punnum ko waɗan babam gilbert famɗi e punnum ko waɗan dem ɗum woni mi ɗoyri sini sagam taw ko mbawa ɗum hande ham waɗɗum par ce que yonti kono avant tout dal yafun par ce que ɗum ɗo fof min fawma ɗum yafun nani ko jiɗmi Samba Yero ko fof ko jiɗmi ɓiyam o ɓuuri ɗum nde tawno kañum goto jogimi ɓiɗɗo wostetake ɓiɗɗo o rokketake ko yiɗa so tawi o yiɗa Samba holno mbaɗanan min bo kanko wi ko yiɗa ala ko mbaw mbiɗo yiɗa kam mi forsata ɗum si hoto yejjit ngel dañani hay duuɓi 15 timmuɗi 10 makko tati pawɗi lebbi 6 te ko kanko goto jimi adunam yiddemi kosam takata kam wiide mbe gokka ko gonga Samba waɗani men kono minni mi wawa ƴettude fittandam ndu mi weddo ɗum ko ɓurmi wadde tan mbanmi ɗamin ko jiɗɗa ɗum jinmi sayi mbenmi ɗum fof sababu ndema somi andino hande somi maayi a dañat jam mi maayi to gonmi ɗo ene daña jam da jom nani Allah watta ɗum mayde joni Allah watta ɗum jamais nani min mbeɗa andi Lela tan walla juutu kono mon waɗ kala ko mbawimi ham weltin ɓerde ma yo Lela ma yaadi inchallah ñamani jogimde e ma heew mi yi joni han gotti hirsude ni mbaɗanta ham ko min dunum rek min mbe andi sa yi ha celluɗa rugi selli tan mi daña ala kadi mi dañi instant oɗo so wona mi joni mi so jii ha cellal ari e mon babam arti e garne he neni mi dañat inchallah mi waɗanma ko jiɗɗa waɗan babam ne boyi inchallahu rabbi te mbiɗi babam tawe ñam dukkatemi nder debbo mbiɗi babam tawe neni eyi Aissata haalata heewi joni mbo sikkongol komin jogui wona an komin taƴata te min ɗo ndewdumi e Samba ɗo o mbimami ko hay sinno ko feɗirnamo naade noon mi rokkanmo ɗum ɗon noon ganda mi felti ɗum ko gadi ko dewgal ko gasi ko hoɗata welma no mettuma ko hoɗata ɗum kam ala ko mbawmi hen beeli mi mettimi ala ko mbawmi hen miijo kam ko miijo ma a dani hay goto kono noon mbeɗe mi hartoma mi tindi kono a famani mi daari kono a famani
kala ko jiyoyɗa hen noon ko an tekkirodi kala ko yaltoy hen ko an tekkirodi mi nani haala ma ɗum ko gueɗe Allah wona an jogui ɗum mbeɗa andinma tan ɓiɓe gotel min konngol ngol ko min jogui ɗum te hanki mi felliti mi rokkiri gasi koko gasata inchallah heddi noon ko Allah waɗata yo a jarama moƴƴi kalɗa ko fof ko gonga wurde bamum ne weli ondude bamum ne weli sa yi mbannomi ɗum kila fasiraɓe ma jaldema daña gacce ko gondirɗa e mabɓe eɓe ƴeewirma nden yitere ndax mi yiɗa aɗa famɗine nder yimɓe ne ƴewruma won gite welata kam no musami ko ɗum ɗon takno mbanmi ɗum kono wona haydara ndax mi yiɗa ko musma mi faami fof mi ñawi toon hannde tan cellal ma tan ñaagima yo Allah rokki cellal amin kono heddi ko fof mi waɗi comprendre merci beaucoup jarama jarama annene a jarama bandiraɓe on beltanama aɗa ñaagui Allah duwaw uddit ɓernde mami walluma aɗa yiɗi weltinde Allah hokkuma beelam e dow dewgal aɗa yiɗi weltinde Allah holluma lawol ɓatto kerem walla lekki amour et harmonie aɗa yiɗi Allah weltina jinnaɓe ma aɗa yiɗi Allah weltina liggey ma aɗa yiɗi Allah ɓeyda arsugo ma ɓatto kerem walla lekki lumière et réussite aɗa yiɗi Allah safra ɓandu ma aɗa yiɗi Allah ittanma gite e kununde ɓatto kerem walla lekki mauvaise langue aɗa ronki joɗade liggey aɗa ronki jogade kalise juuɗe ma aɗa ronki joɗade dewgal ɓatto kerem walla lekki la main du mal aɗa yiɗi toppitade sukaɓe ma ɓatto soin privé ko wawi wonde fof téléphone numéro gonɗo less o kalaneɗa hol soin ɗo joni ɓuri moƴƴude ma on calminama te on jarama no fewi